بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ngal dambugal ɗo, dambuɗe tosooke no nder ga, wi babun fi ahkami rada'i, dambugal fi ñaawooje muynan. Babun fi ahkami alhadanati, dambugal fi ñaawooje needi. Babun fi mawani alhadanati, dambugal jantoytongal fi haɗooji ne'ugol. Babun fi nafaqati zawjati, ngal dambugal yewtoya en fi nafaqa sonna ɓen. Babun fi nafaqati al aqarib wal mamalik. Taban ɗum ɗo en jangirno ɗo ka. En fuɗɗaki dambugal ngal few. Babun fi ahkami arrada'i, dambugal fi ñaawooje muynan. Qala ta'ala fi siyaqi bayani al-muharramati min an-nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ka soggande fi ɓangingol harminaɓe ɓen ka sonnaɓe. Tawi mo soggude fi yewtugol sonnaɓe harmanɓe neɗɗo. O wi, "Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati." O wi, "E yumma moɗon ka muynan, yumma moɗon ɓen muyninɓe on, e bandiraɓe moɗon telen ka muynan." O holli wonde ɓeɗo kadi no harmi e on tigi. Yumma makko muyninɗo mo, harana jibinɗo mon dey. Ko woniri yumma makko, wona sabu jibinimo, ko ɓay o muyninimo. E bandirawo makko, ko sabu honɗum ɓe woni bandiraɓe, wona goto jibiniɓe dey, kono goto muyniniɓe. O wi ɗon bandiraɓe moɗon. Ɗa kadi o wi yumma mo on. Holli jaka muynugol ngol no waɗa ha sonnajo on wona yumma on tigi, wona kadi ha sonnajo go wona bandirawo on tigi. Taw ko sabu muynan ɗan. Wa fi sahihain, ari ka selluɗe ɗiɗi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ani nabiyi, itta e Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Yahrumu min arrada'i," no harmira sabu muynan, "ma yahrumu min annasabi," sabu ko harmirta kon sabu asko. Ko harminta kon sabu jibingol ma jibinegol, no harmira ɗon kadi ka muynugol. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, e maaku Nelaɗo ka o maaki, "Yahrumu min arrada'i," no harma sabu muynan, "ma yahrumu min alwiladati," ko harmirta kon sabu jibingol. Rawahul jamaa. Ɗo holli wonde si paykun gorum muyni sonnaajo, haray on sonnaajo ɗon woni yumma kun paykun. O harmi e makko wano sonnaajo jibinɗo kun paykun, on harmire paykun kun. Yumma on sonnaajo ɗon kadi woni pati paykun kun. Ɓiɓɓe on sonnaajo ɗon woni bandiraaɓe on paykun. Neene gootoɓe on sonnaajo ɗon woni neene mawɗo ma neene to soko paykun kun. Moodi on ɗon jiiriraawo woni baaba paykun kun ka muyna. Ko wano non. Wano woniri non ka jibingol, ko non kadi woni ka muyningol. Warrada'u lughatan, ko wiyete muynugol kon non ka haala Arab, massu labani min athadiyi aw shurbuhu. Ko siiɓagol ɓiraɗan ɗan ka endu, maɗɗo endu pooɗa siiɓo ɓiraɗan ɗan, ma yargol ɗan, shurbuhu yargol ɗan, hay si koye biberon ɗan waɗa, ma koye peletun ɗan waɗa, ma koye kaas bobo on hoƴira, almuhim ko ɓiraɗan sonnaajo on hewtugol ka reedu boobo on. Wa shar'an, ka sharia, o wi huwa massu man duna al-hawlayni labanan thaba an hamlin aw shurbuhu aw nahwuhu. Ko muytugol mo heɓaali duuɓi 2, o muytugol ɓiraaɗan, yaltirɗan sabu reedu, maa yargol ɗan, maa ko nanndi e muuɗum, hoƴegol ɗan, mi maana ko mo tawata timminaali duuɓi 2. So muyni ɓiraaɗan, hara ko honɗum ɗan yaltiri? A wi saaba min saaba, ko yaltirɗan an hamlin, gaa e reedu. Holli ɓiraaɗan, si tawi jooni hara ko jiwo, mo sowaaki haa hannde, curbi haa ɓiraaɗan woni ka enɗi makko, si ko ɗan ɗon paykun muyni, ɗan ɗon harminta, ɗan kontaaka ɓiraaɗan tigi tigi. Ko ɓiraaɗan tawa ko o sowi, o jibini, ɗan ɓiraaɗan yalto jan ɗon, ko ɗan ɗon ɓiraaɗan wona e wolede fimmo. والرضاع حكمه حكم النسب في النكاح والخلوة والمحرمية وجواز النظر على ما يأتي تفصيله. O wi muynugol ngol, ñaawoore mum nden, no wayi wa ñaawoore jibingol. Ka dewgal, ka weddodugol, ka harmugol, ka dagagol ndaarugol sonnaajo on, o wi wano arda non o détail, o adda e détail on. Maanaa wono woni sonnaajo, si tawi o jibinii boobo gorko, on boobo gorko ɗon haray harmii ka o njomba mo. No dagii ka ɓe wedduda kamɓe tun. Harmugol ngol fow ko yowondiri e yumma on ɗon sonnaajo maa ɓiɓɓe makko ɓen ɗon fow haray woni hakkunde makko e kun paykun o jibini. No dagii ka kun paykun kadi kun ndaara mo. Ko wano non muyningol ngol ko gootu. Ko sendi alaa. Hakkunde sonnaajo on jibingol boobo on, hara kanko neene makko, e hara naa kanko woni neene boobo on, kono o ƴetti boobo on o muyni ni, ko gootum. Ko ɗum waɗi ɗum no fota wattude ila moƴƴi non, sonnaaɓe ɓen non no welsindi ɗum, ɓe muyninay tun. O wi, "ولكن لا تثبت له هذه الأحكام إلا بشرطين." Kono tabitanta o boobo muynuɗo ɗo, ɗe ñaawooje wi'aade ɗo, sina hara shartiji ɗiɗi timmi. الشرط الأول أن يكون خمس رضعات فأكثر. Ko nde wonata hara muynalle ko muyni kon, ko muynalle jowi ma hara no ɓuri. Kanko ɗum ɗo o suɓi. Kono ko yeddondiral moolanaanga woni e masala o. Malikankoɓe ɓen kamɓe ɓe happa. Ɓeyni tun si o muyni, hay si ko siiɓande tun o muyni. Ɓiraaɗan ɗan hewti ka reedu makko, ɗan nafi mo. Tawi ko e nder duuɓi 2 ɗin, kontaama. Woɓɓe goo wi ko muynalle ɗiɗi. O maɗɗo o muyna, o tutta. Ta kanko tuttani hoore makko. Imma ɗon e ɗon ma ɓaawo muɗum seeɗa ma janngo muɗum, o maɗɗo yo kadi o muyna haa o tuttana hoore makko. Woni ɗiɗi lanni. Woɓɓe goo wi ko tati. Ko ɓuri jogaade doole kon ko ɓode tati heɓi dow. Sabu mafhum, kala maaki, "لا تحرم المصة والمصتان ولا الإملاجة ولا الإملاجتان." Mafhum mum, o wi siiɓalle ɗiɗi harminta, muralle ɗiɗi harminta. Holli si feƴƴii ɗon, si feƴƴii ɗon harmay. Kono kanko o ƴetti ɗo jowi on. لحديث عائشة, o wi sabu hadis mo nene men Aisha filli رضي الله عنها، قالت, o maaki an ko Aisha, "كان فيما أنزل من القرآن", woni no jeya e ko cippino kon ka Alqur'an, ɗum ɗo, "عشر رضعات معلومات يحرمن عشر رضاعات معلومات يحرمن." Muynalle 10 anndaaɗe ɗe harminay. Harminay hakkunde muynuɗo on e muynaaɗo on. ثم نسخن بخمس معلومات. Ɗum ɗon monta kippina aaya goɗɗo goo wonde خمس رضعات معلومات يحرمن. فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهن فيما يقرأ من القرآن. Nelaaɗo faati tawi ɗee ɗoo no jeyaa e ko janngetee kon e Alqur'aan. Ɗe janngete kon tawi ɗe winndaaka. Lafdu on monta, hukmu on heddii, wano anndirɗen non, الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة. Ɗum kadi ari aaya Alqur'aana, konngol ngol monta, ñaawore nden lutti. Ɗee ɗoo kadi ko non. Hari law non ka Alqur'aana ko ari ko muynalle 10 anndaaɗe, ɗum ɗon harminay hakkunde muynuɗo e muynaaɗo. Ɗum ɗon monta aaya goo cippina muynalle jowi anndaaɗe ɗe harminay hakkunde muynuɗo e muynaaɗo on. Nelaaɗo faati tawi ɗum no jannge ka Alqur'aan, kono konngol ngol winndaaka. رواه مسلم. وهذا من نسخ التلاوة دون الحكم. Ɗum ɗoo ko montugol janngugol ngol, kono hara ñaawore nde montaaki. وهو مبين لما أجمل في الآية والأحاديث في موضوع الرضاعة. O wi ɗum ɗoo ko ko ɓanngini ko mumaa kon ka aaya, e ko mumaa kon ka hadiisaaji e nde toɓɓere fii muynugol ɗoo. O wi, ani no waɗi ijmal, mujmal, ko ñaawore nde lannaa laaɓude pos. No waɗi global, détaillaaka, no mooɓinira. Ka aaya fii muynugol ngol, aaya on no mumi, "وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم." Yummiraaɓe mooɗon muyninɓe on. Si ko ɗoo ƴettuɗen, kala ko on ɓay so on tigi maɗɗike nde wootere, ko ɗum Maalikankoɓe ɓen, ko kamɓe ko ɗoo ɓe ƴetti. Si tawi on tigi maɗɗike enndu ndun o muyni, ɓiral na yahi ka reedu, honno wi'etee? O muynini mo. Lal makri يحرم من الرضاع ما يحرم من النسب. Ɗoo limaali. O wii no harmira sabu muynugol ngol, ko harmita ko sabu jibingol. So on tigi maɗɗike enndu ndun, o wooɓi haa hunduko on heewi, o ɓenni, wiyete o muyni ɓiraɗam makko ɗam. O wi kono ɗum ɗo jooni ko mujmal. No wayno Alqur'aan wiyata noon, "أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Ñinnee julde, ittee zakka. Détail araali. Jooni noon oo ɗoo aaya mo tawata janngugol mum montaama, kono ñaawore mum no lutti, woni "خمس رضعات معلومات", ɗum ɗon woni tafsil. Kono hadiisaaji goɗɗi waɗi tafsil. Kala Nelaaɗo maaki ɗon, "لا تحرم المصة ولا المصتان ولا الإملاجة ولا الإملاجتان." Maɗɗannde wootere harminta, maɗɗalle ɗiɗi kadi harminta. Holli wonde ko si ɓurii ɗon haray harmay. الشرط الثاني, shart ɗimmo on, أن تكون خمس الرضعات في الحولين. Shart ɗimmo yo taw ɗen muynalle ɗon jowi ko e nder duuɓi 2 paykun kun, hara o ɓurnaali duuɓi 2. Mo feƴƴini duuɓi 2 ko muynoyta, ɗum harminta. Ɗon kadi ko mas'ala yeddondiraaɗo moƴƴi non, ɓe inna إرضاع الكبير هل يؤثر أو لا يؤثر. Si tawi jooni paykun kun duuɓi 3 muynii sonnaajo, maa paykun kun duuɓi 5, maa kun duuɓi 10, ɗum harminay ka harminta? Ɗen anndi qissa Salim mawla ibn Umar, oo ɗoo Salim mawla Abi Hudhayfa kan, Salim mawla Abi Hudhayfa. Oo ɗoo sonnaajo Abu Hudhayfa on no ne'aynoo paykun. Jooni non o yahi haa o woni suka. O heɓi jooni duuɓi 14, 15. Tawi o naatay ka sonnaajo woni ɗon, gonti jooni ene ko neene en, ko neene en. Sonnaajo tawi no ɓitti, o naatay tawa o wattaaki conci timmuɗi. O wulliti, o wi, "A, Nelaaɗo, jooni dey Saalim o, o wonii mo ko baagoy fayda. Jooni noon mi anndaa ko honno mi watta." O naatay, ko ɓen woni mo newde. On tumaati cuuɗi ɗin, awa cuuɗi jooni tawa ko salonji e saamburji e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Fof ko chambre mum gootum. Ko rentrée couchée. Awa, ɗaɗo maaki muynin mo, wona neene makko. O muynini mo, konti jooni woni ko neene. Tawi jooni o naatay. Woni jooni, "Ummahatukum allati ardanakum." Yalli nden ñaawoore ɗon, ko fii Saalimu tun, kaa ko fii fow? Ɗo ko feeñi kon, hari ɗum ko fii fow, kono hadisaaji hollooji ɗin, sallallahu alaihi wasallam no maaki ton wonde muynan wi'aɗan ɗo ko tawata udditay tetekki boobo on, tawa ɗum ɗon yonay, ittanay mo heege. Ɗum holli wonde ɗum ɗa ko beru o ɗa. Gasa o yewtoyay ko e hadisaaji ɗin ga yeeso ga. Idan yo taw muynugol ngol ko e nder duuɓi 2 ɗin o muyni ɗee ɗo muynalle jowi, o muyni sonnaajo o. Si ko ngol konngol ɗo ƴettuɗen kanngol, muynalle jowi, si o muyni muynalle nayi, o feƴƴaali ɗon, haray wonaali neene makko, harmaali. Ittee si ko muynalle tati, ma muynalle ɗiɗi, ma muynande wootere. Si ko ngol konngol ɗo ƴettuɗen. Kono si ko senngo dow duuɓi 2 ɗin kadi, ɗum haray kadi ƴettataake e ngol konngol ɗo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi'i, "Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayni liman arada an yutimma ar-rada'ah." O wi'i neeniraaɓe ɓen muyninay ɓiɓɓe maɓɓe ɓen duuɓi 2 timmuɗi, faalaaɗo timminde muyningol ngol. O wi'i e nder duuɓi 2. Fa dallat hadhihi al-ayatu al-karimatu, o aaya tedduɗo ɗo tindini, ala anna ar-rada'a al-mu'tabara, wonde muyningol taskangol ngol, ma muynugol taskangol ngol, ma kana fil hawlayni, ko ko woni e nder duuɓi 2 kon. Wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "La yuharrimu min ar-rada'ati illa ma fataqa al-am'a'a fi thadyi wa kana qabla al-fitami." O harminta ka muyningol, ma ka muynan, harmata ka muynan, sina hara ko ko udditi tetekki ɗin, iwgol ka enɗi, maana tawa si o muyni, ɗum ɗon yanñay tetekki ɗin jonna alimentation. Tawa kadi ko adi on tigi enteede. Wa kana qabla al-fitami, ɗum woni hara ko ado enteede. Qala Tirmidhi, hadithun hasanun sahih. Tirmidhi wi hadis on ko moƴƴuɗo, ko selluɗo. Wa ma'nahu, ko ɗum firi, annahu la yuharrimu, wonde harminta, min ar-rada'i, immorde e muynan, illa ma wasala ila al-am'a'i, sina ko hewtoyi ka tetekki, wa wassa'aha, yanñi ɗi, fataqa, ɗum ko uddutugol, ko yanñugol. Alimanti ɗi. Wa la yuharrimu al-qalilu alladhi lam yanfudh ilayha wa yuwassi'ha. Ko ɗum waɗi muynande fanɗunde nde tawata hewtotaaka tetekki yanña ɗi, kontataake. Sa jooni ko ani millim, ani wano 2 millim. Ko ɗum boobo muyni maɗɗi fayda ɗo e ar haa ɗo tawa e lanni. Cippoytaako tetekki ton e demba ton, yanña demba. Ɗum ɗon kontataake muynan. Ko si tawi hara nani kammiya on, e quantité ko boobo muyni kon no ɗuuɗi, cippoyto ka tetekki no yaaji, no ɗuuɗi, si tawi tetekki ɗin ko ko hiɓɓondiri, ka ndiyan ɗan rewata ɗon. Ko si tawi woni buy udditoo ni, ka. Si tawi ɓasu tun ko gokkital ni, ɓasi ni, ɗum udditata. Ko si tawi ko kammiya njano, ƴetta hayis, yaaja. O wi, "Wala yuharrimu illa ma kana qabla al-fitami." Harminta kadi sina ko tawata woni hara muynugol ngol ko ado enteede. Ay ma kana fi zamani sigari, ko tawata ɗum woni e zamanu booboyaagal. Wa qama maqama al-ghidha, ta ɗum darike darorgal ñaamete on, coƴƴa alimentation o. Falladhi yathbutu Falladhi yuthbitu al-hurmata, ko ko tawata tabintinne harmugol ngol, haythu yakunu ar-radi'u, nokku ko tawata wonay muynuɗo on, tiflan ko boobo. Yasuddu labanu jaw'ahu, tawa ɓiraɗan ɗan ma kosan ɗan uddanay mo, ittana mo heege ngen. Wa yumbitu lahmahu, tawa ɗum janɗinay tewu makko. Si moko ba kakaraari hattuɗo, ko muynata. Mani muynale ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego. Ɗum ittatamo heege, ɗum janɗintamo. Haray himo haton jini fay alimentation makko on. Amma boobo, en wonɗo e nder duuɓi 2, kanko ɓiraɗan no wawi alimentude mo. Ɗum no wawi sembinde ƴiye makko ɗen, no wawi ɓeydande mo tew on o ngarba, no wawi ittande mo heege. Fa yakunu dhalika juz'an minhu, ɗum ɗon haray, ɗan ɗon ɓiraɗan woni haray yoga e makko wontimo. Ɓay joni ko ɓiraɗan ɗan janɗini tew makko on. Joni konti ɓiraɗan ɗan wonti ka tew makko. C'est alimentation on naatay ka nder tew ka. Ɓay wonta e vitamine naata ka nder tew. Wa haddu rada'ati, dottirde, mana keerol muynan, ko wiyete muynan, ko haawa honto, ko wiyete hadd. Ko ɓorde honto heɓi honto wiyete muynan. Muynande nden. Ɓay joni ko muynande jowi kanko ƴetti. Muynande wotere nden, ko honno kontirte muynande wotere? O wi, "An yamtassa athadiya, summa yaqta'a imtisasahu li tanaffusin aw intiqalin min thadiyin li akhara aw li ghayri dhalik." Ko yo paykun kun maɗɗo ennu ndu, muyna ha o accita muynirgol ngol sabu foofango. O muyni ha foofango no mari o tuttano, o foofa. Ɗon wi'en muynande go'o. Ma ɗum, o maɗɗo ndu en ɗo o muyna ha o tuttano ɗum kadi o maɗɗo yo nduɗa. Ko o maɗɗi ndu ɗo ha o tutti ɗon, o yahani nduya, en konti ɗon kadi muynande wotere. Eh? Ma o muyna ha o tutta o accita, o wona e fijugol. Ɗon kadi konti muynande wotere. O wi, "Fa yuhtasabu," aw li ghayri dhalik, ma ko wona ɗum, "fa yuhtasabu lahu bi dhalika rada'atun." Ɗum ɗon kontante mo muynande wotere. Fa ayna aada, si o artiri, o arti kadi o muyni, o maɗɗitiki kadi fen o muyni, ma joni o muyni ndu endu ɗo ha o ronki o tutti, o maɗɗike ndu ɗo. Jan ko muyni ndu ɗo ko on wi'ay go'o. So o maɗɗike ɗo kadi o muyni ha o tuttoyi, o woni e fijugol, o wi, kotte o wi muynale ɗiɗi. So ari o maɗɗike ndu ɗo o muyni ha o tutti o foofi, o maɗɗitike, on kadi woni muynande, woni tati. O muyni ɗon ha o tutti o jali, woni muynande. O maɗɗike o muynoyi ha o tutti o wulli, woni muynande. Anti fayda timmi joyo. Koni kontirte. Wa hakadha, walaw fi majlisin wahidin, hay si tawi koye jonde wotere. O nawi gol joni koye o muyno ɗo, wonoya kadi ha neɓoya, leere tati, leere nayi, o weeloya, arta kadi o muyna. Ma wona ha o muyna ɗo hande, o wiya kadi ɗon go'o, muynoya janngo, wona ɗiɗi, muynoya faɗɗi janngo, wona tati. La, hay si ko joɗande wotere, o muyni no wiɗen ni, o muyni ke ɗo ha, ɗo o tutti ɗum ɗon, o maɗɗoy kadi ndu ɗo. En wiya ɗo go'o. So o muyni ɗum ɗon kadi o tutti, woni ɗiɗi. So woni seeɗa kadi o yilti kadi fen, o maɗɗi ke nduya ndu, aranuru ndu. O muyni ha o tutti, woni tati. So o maɗɗitoyke ɗo o muyni, o tutti, woni nayi. Woni no seeɗa, fiji seeɗa, o yilti tun ari o maɗɗike ɗo kadi o muyni, woni joyi. Si tawi ko kontoɓe joyi ɓe ngaray ko ɗon, si ko tati, haɗa ko tati. Wa dhalika, waɗi noon ɗum ɗo, li anna shari'a, sabu waɗowo shari'a on, itabara, o taskike, adada rada'ati, limore muynalle ɗen. Wa lam yuhaddidi rada'ata, o happaali muynande nden. Fa yurja'u, yiltitete, fi tahdidiha, fi happugol muynande nden, ilal urfi, e mbowka kanko wowa ko. Sino annda si bo maɗɗike endu muyni ha tutti ɓene. O muyni, hi o muyni. Kono no o muyni seeɗa. Ma e o muyni ha o haari, o muyni ha o tuttani hoore makko. Idan ka o maɗɗi o muyni ha o tutti wo, ɗum ɗon aada on no yaari ɗum ɗon kontete o muyni, o muynande non. Waɗo sharia on wi'i tun muynalle jowi, so en ƴettingol konngol ɗo. Happaali ɗum ɗon neeɓugol mum ngol, maa ko so tawi o muyni e nder minitaaji haa saabakaari, maa so o muyni dumunne haa saabakaari. Jooni, ɓay sharia on waɗaali, happaali, jooni ko aada on yiltotoɗen e muɗum. Kala ko sharia on wi'i yo waɗe, happaali ko dumunne on, happugol dumunne ko yiltotee ko ka urf, ka mbowka. Walaw wasala al-labanu ila jawfi at-tifli bi ghayri rada'i. Si tawi ɓiraɗan hewtiki, ɓiraɗan ma kosan hewti ka reedu paykun kun, kono har na muynugol, ɗan hewtiroy ton, fa hukmuhu hukmu rada'i, haray ñaawore mun ko ñaawore muynugol. Si ko biberon, ɓiraɗan na ɓira ka endu, waɗa e biberon. Boobo muyni biberon on. Ko gootum. Maa ɗum ɓiraɗan na ɓiraama waɗaama e miran hun. Boobo on hoƴiraama ɗum kuyer hun. On ti hunduko boobo ɓe waɗi kuyer hun kun ɓe loowi. Ko gootum. O wi, kama law quttira fi famihi aw anfihi. Wasi ɗum sintinaama ka hunduko makko, maa ka kinal makko. Aw sharibahu, maa o yari ɗum min ina'in, e miran hun wona hawe ko nande mun. Sen on to hunduko paykun kun, sintinɗen ton. Maa sintinɗen ka kine ɗo hewtoyi ka reedu. Wano rakoro, hara ko rakoro waɗiraa ga, o pompa ka rakorowol, hewtoyi ka reedu, fuu ko gootum. Jooni anndi rakorji goo no naatire ka kine ɗo, hara ko ɗon o ñaamirta, tawi hunduko no jogii problème. Fof ko gootum. Akhadha dhalika hukma ar-rada'i, ɗum hara ƴetti ñaawore muynugol ngol, li annahu yahsulu bihi ma yahsulu bir-rada'i min at-taghdiyati, sabu no heɓora sabu ɗum ɗon, ko heɓorta kon sabu muynugol, maɗɗugol endu ndu muyna, immorde e ñaamete coƴƴa alimentation. Si ɓiraɗan ɗan, ɗan waɗaama e miran hun, o yarnaama. Haarande ko heɓata ɗon kon, e si o maɗɗi endu ndun o muyni, na gootum? Ko gootum ka. Idan ko ñaawore wootere. Bi sharti an yahsula min dhalika khamsa marratin. Sharti noon yo ɗum ɗon kadi hara ko waɗa laabi joyi. Maana o yarne, wona kadi o yarnoye, wona kadi o yarnoye, wona kadi o yarnoye haa wona laabi joyi. Wa amma ma yanshuruhu ar-rada'u min al-hurmati, amma ko saakitata kon muynugol ngol, muynan ɗan immorde e harmingol, fa mata arda'at imra'atun tiflan duna al-hawlayni khamsa rada'at, tuma wo sonnaajo muynini boobo mo timminaali duuɓi 2, o muynini mo laabi joyi, fa aktar, ma ɓuri laabi joyi, sara al-murtadi'u waladaha, haray o muynuɗo, boobo muynuɗo on, wonti ɓiɗɗo o debbo mo o muyni. Fi tahrimi nikahiha, fi harmugol jombugol on ɗon, alayhi, e hoore makko kanko muynuɗo on, wa fi ibahati nadarihi ilayha, e dagagol mo kanko muynuɗo on, o ndaarugol o debbo mo muyni. Wa fi ibahati nadarihi ilayha, e dagagol o ndaarugol mo. Wa khalwatihi biha, e kanko muynuɗo on o weddodugol e o sonnaajo mo muynini. Wa yakunu mahraman laha, o wonay kadi juumu haram makko. Maana o gasta mo ƴettugol pooma. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wa ummahatukum allati arda'nakum," e yummiraaɓe mooɗon muyninɓe on ɓen. Wala yakunu waladan laha fi baqiyati al-ahkam, kono non o wonata ɓiɗɗo makko dey e ñaawooje luttuɗe ɗen wano ndonni ndin. Fala tajibu nafaqatuha alayhi. Haray dépense o sonnaajo muyninɗo mo waɗɗataako e hoore paykun muyninaa kun kun. Ani ko neene makko kono ko sengo. Sengo honto? Sengo harmugol ngol pet. Harmugol o jombugol mo, e dagagol o weddudugol e makko, e dagagol o yiigol mo, ko aada yiyata e yumma mum jibinɗo mo on. Kono amma woni jooni, yani, yo wonu ko neene makko fuu 100%. O waye dépense fawaaki. Ko non ndondi alaa hakkunde maɓɓe. Wala tawarusa baynahuma, ay. Rondigol alaa hakkunde maɓɓe. Wala yaqilu anha, o ittanta mo kadi diya. Wala yaqilu anha, o diyata mo. Si tawi ko yumma on tigi, si yumma on tigi wari jooni goɗɗo e hoore kawral, diya on ko e hoore gorol ngol woni, e gorol ngol asaba on ɓiɗɗo makko no tawa, kono oɗo sonnaajo muyninɗo, si sonnaajo muyninɗo on wari goɗɗo e hoore kawral, tawi diya no fawimo, kun pay kun, si tawi kun janɗi jooni, kun jogi jawdi ma, kun ben ma, kun maayino, kun roni jawdi, wiyataake yo waɗan nene makko muyninɗo mum, yo waɗan mo diya. Oɗo adl ko ɗon ko diyugol, o diyatamo. Wala yakunu waliyan laha, o wonata kadi waliyu makko, hara mo gasa mo okkitirde. Li anna nasaba aqwa min arradai, sabu asko on no jogi doole ɓuri muynanɗam. Fala yusawihi illa fima warada fihi nassu, haray muynanɗam fotata e asko on sina beru ko ƴi'al ngal arini ɗiɗo no fota. Wa huwa tahrim, ɗum le ko harmingol ngol tun. Wa ma yatafarra'u alayhi, e ko saltinoto e harmugol ngol, minal mahramiyati, immorde e wongol zu mahram, wal khalwati, e dagagol weddagol. Yani bi maana, jibingol enɗan ɗan e muynan ɗan wonata gootum fota ter, sina beru ko sharia on ari wi hiɗi fota. Sharia on ko wi hiɗi fota kon, ko ka harmugol. E ko saltini ka harmugol, ko saltini ka harmugol, ko dagagol weddodugol, e dagagol yiigol e makko, ko aade yiyata e zu mahram muɗum. Wa yasiru al-murtadi'u waladan liman yunsabu labanuha ilayhi bisababi hamliha minhu. Ko non kadi, oɗo muynuɗo, boobo muynuɗo on, o wontay ɓiɗɗo. O mo ɓiraaɗan sonnaajo on askintinna e muɗum, sabu ko on ɗon o ƴettanno reedu. Maana moodibbo sonnaajo on, heɓinɗo sonnaajo on ɓiɗɗo, haa tawi ko sabu on ɓiɗɗo ɗon Allah waɗi ɓiraaɗan ɗan yalti ka enɗi sonnaajo on, on ɗon gorko wonti baaba kun pay kun, kun tawata ko woɓɓe goo jibini kun, kono kun ari kun muyni o sonnaajo ɗon. Aw bi sababi wat'ihi laha bi nikahin aw shabahihi. Ma hara ko ɗan ɓiraaɗan ɗon woniri ɗan askintinna e makko, ko sabu ko kanko yotti sonnaajo on, ko yottore mo ko sabu dewgal, ma ko nandi e dewgal. Ko nandi e dewgal? Milkul yamin. Bi maana jooni, gorko no jogi sonnaajo. O wondi e sonnaajo on haa sonnaajo on ƴetti reedu, jibini. Ɓiraaɗan yalti ka enɗi makko. Paykun goo addaama muyninteekun. On sonnaajo ƴetti kun muynini. Paykun nguru. Moodi o sonnaajo ɗo woni benkun paykun. Ka muyna. Maana muɗum, ben on sonnaajo ɗon dagoytaako ka o njomboya ɓiɗɗo ɓeyngu kun paykun ɗon. So paykun kun wonoy haa kun janɗi, kun njombi, kun acciti, haray oɗa dagataako ka njomba mo njomba on ɗon. Woni ɓeyngu ɓiɗɗo makko. Tayyib. O wi ma ko nandi e dewgal. Ko nandi e dewgal jooni, imma dewgal ngal ko sellungal, ma dewgal ngal sella, kono ella waɗɗo ton on haɗata konte ko konta ko zina. Masalan jooni, se wi'i on to ƴetti e madhab Abi Hanifa, wonde wongol heɓugol waliyu, hara ko waliyu on okkitiri jiwo on, wonde ɗum ɗon wona farilla. Jiwo on yahi ndaaroyi woɓɓe goo, moko baaɓe goo, ɓe okkitiri ɗum. On on gorko yiidi e makko, o ƴettanii mo reedu. Enen Maalikiyankooɓe, en yehi inni ngal dewgal ko bonngal, en senndiiɓe. On jiwo o jibinoyi, on sonnaajo ɗon muyninoyi paykun, o gorko jombunooɗo mo haray woni benkun paykun, puisque ko shubhatu nikah. Shubhatu an nikah, hein? Ma gorko ƴama sonnaajo, tawa on sonnaajo no e nder edda, kono kanko gorko on o anndaa. Sonnaajo ina, "Min mi edda on timmino kori." Kono hara gorko on anndaa. Ma hara aslan debbo on anndaa, so o serti e moodi makko, wonde o eddinoto. Gorko on ƴama mo ɗon, jomba mo ɗon, wonda e makko e nder edda on, o anndaa. Ɗum ɗo ko shubhatu nikah. Ɓe sendete, kono jooni si ɓiɗɗo heɓike ɗon, ɓiɗɗo on askintinte e makko. Ere kanko ni baaba ɓiɗɗo on. Si tawi gorko go, payko ngo muynoyi on debbo ɗon, haray kanko on gorko ɗon jombunooɗo mo, o wonay baaba kun paykun. En faami ɗon? O wi, "Li luhuqi nasabil hamli bihi fi tilka al ahwal," sabu hewtugol, wattudugol asko ndu reedu ɗon e o gorko ɗo e ɗi alhaaliji lintaaɗi ɗo. Ɗi alhaaliji lintaaɗi ɗo fop, reedu ndun ɓiɗɗo on si heɓike ɗon, ko wiyetee ko o gorko jeyi. Si tawi tun wiyete ko o gorko jeyi ɓiɗɗo on, ko e makko askintinte, haray on ɗon debbo kala mo o muynini, haray gorko on woni baaba on ɗon. Ɗo yaltini si tawi hara o heɓinno, hara gorko heɓin debbo on zina. On jiwo heɓinaaɗo zina muynini ɓiɗɗo gorko, ma ɓiɗɗo debbo, haray oɗa heɓinɗo mo on wona baaba few. Ko waɗi mo o heɓani mo on kontataake ko o baaba mo on ɗon. Itte sikki kam mo o muynini. Si ayi mo o heɓini mo on, tawi ko mani on ɗon tigi woni ko formi o ɓiɗɗo ɗo, hay on ɗon sharia on no wi na ɓiɗɗo ma. Ko mo muyni no wiyete, mo on ɗon debbo muyni wiyete wona e ɓiɗɗo makko? O way, wonata. Nam o wi, "Warrada'u far'un anhu." O wi, o muynigol ngol ko salndu e asko on, ka asko. "Fa yakunu al-murtadi'u waladan lahu fi al-ahkami al-madhkurati fi haqqi al-murdi'ati faqat." O wi, o muynuɗo, o wonay ɓiɗɗo o gorko, moodibbo o debbo mo o muyni. E ɗe ñaawooje jantaaɗe ɗo tun, ka haqqe muyninaaɗo on tun. Maana jooni si tawi ko jiwo, si tawi ko jiwo muyni ɓeyngu aaden, haray kun ɗon jiwun kadi woni ɓiɗɗo makko, o jombata kun ɗon hannde kadi. Hein? Madama ɓeyngu on tigi ko e dewgal sellungal, o yiidi e makko haa on heɓi ɓiɗɗo, ma o ƴetti reedu, ƴettani mo reedu, reedu nun boni, kono tawi reedu nun janɗi, ɓiraɗan yalti. Jiwun muyni ɗon, kun ɗon jiwun haray woni ɓiɗɗo makko, kanko moodibbo on gorko ɗon, o jombataako. Wa hiya tahrimu nikahi wa jawazu nadari wal khalwati wal mahramiyati duna baqiyatil ahkam. Jooni haray kun jiwun ɗon, hakkunde makko e moodi o debbo, e dewgal gasa hakkunde maɓɓe. No gasa, gasi o woni duuma haram makko, hiɓe waawi weddodugol. Himo waawi kanko gorko on yi'oygol e kun jiwun ɗon, ko o yi'ata kon e ɓiɗɗo makko debbo. Ko ɗee ɗoo ñaawooje tun no woni hakkunde maɓɓe. Dépense kun jiwun waɗɗaaki mo, okkitirogol kun jiwun na kanko okkitirta kun, kun ronata ɓe rondita hakkunde maɓɓe. Yani huunde ko ɗee ɗaa ñaawooje pet, no wi'ɗen ka gorko on ɗaa non, ko non woni hakkunde maɓɓe. Wa takunu maharimu man nusiba ilayhi labanu ka abaihi wa auladihi wa ummahatihi wa ajdadihi wa jaddatihi wa ikhwatihi wa akhawatihi wa auladihim wa a'mamihi wa ammatihi wa akhwalihi وخالاته يكونون محارم للمرتضع. O mo ɗan ɓira ɗan sonnaajo on askintinna e mum, ɗum woni moodi makko. On gorko ɗon, baabiraaɓe mum ɓen. Si tawi o mon ɗo ko jiwo, moodi bo o jiwo, baabiraaɓe makko ɓen woni soro kun jiw muynu kun, ɓe njombataama. Ɓiɓɓe o gorko, hara ko rewɓe goo jibini mo. Wonaa o debbo mo o muyni, ɓen kadi dagantaako mo. O wiyata labanul fahli. Goɗɗo no jogii rewɓe ɗiɗo. Ɓe fof ko ɓeyɓe. Goɗɗo e maɓɓe addane paykun gorum muynina. Oya addane paykun deyum muynina. Koy ɗon paykoy mo be muynaali o, mo be ko debbo, muynaali rewɓe ɗiɗo non, mo be ko debbo gooto muyni. Kono ɓen ɗon rewɓe ɗiɗo ko gooto woni moodi maɓɓe. Ɓen ɗiɗo njombindirta. Fi honɗum? Fi kala ɓiraaɗo nan direct, mo be ko ɓiraaɗan feere muyni. Oɗo ko Fatumata muyni, oɗo ko Zeynabu muyni. Kono ko hombo okki Fatumata ɓiraaɗan, ko hombo okki Zeynabu ɓiraaɗan? Ko Aliyu. Idan ko Aliyu jeyi ɓiraaɗan ɗan. Idan maana ko ɓiraaɗan gootan ɓe muyni. Ko ɗo ɓenta ɓiraaɗan ngaari. Labanul fahal. Masal no yeddondira kono ko selli kon ɓe gasa jombinirde. Ko ɗum wasi o wii ɗo, ɓiɓɓe o ɗo gorko, haray wontoyi banndiraaɓe o to. Yumma o modibbo debbo, yumma makko woni pati kun muynu kun. E soriraaɓe makko ɓen kanko o modibbo woni manta soro kun pay kun. Patiraaɓe o modibbo woni nene pati kun jiw o muynuɗo woni ko jiw woni ko gorum. Banndiraaɓe o gorko modibbo debbo on wonti honɗum? Wonti yaayiraaɓe kun pay kun muynu kun. Yani, wa ikhwatuhu, siɓɓe makko ɓen wonti woni bappa ma baab mawɗo. Akhawat, banndiraaɓe o ɗo gorko modibbo debbo on wonti yaayiraaɓe kun pay kun muynu kun. Wa awladuhum wa awladuhum. Ko non ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof jooni woni ko ɓiɗɗo yaaye, ma ko ɓiɗɗo nento soko, ma ko ɓiɗɗo nen mawɗo. Wa amamihi, wa ammatihi, wa akhwali. Ko non, bappiraaɓe o modibbo. Bappiraaɓe modibbo on. Yani wonti jooni konti soro. Pay ko muynu kun kun. Yaayiraaɓe makko ɓen kadi ko non. E kaawraaɓe makko, e nene ma, tosoko e nene mawɗo. Ɓeeɗo fof haray woni maharim lil murtadi, woni du maharam e oɗo muynuɗo. Mana jooni oɗo muynuɗo, o heɓi bappiraaɓe, hara naatanen ka ben makko to. O heɓi yaayiraaɓe, hara naatanen ka ben makko to de, jibinɗo mo. O heɓi nento soko e nene mawɗo, hara naa ka yumma makko jibinɗo mo. O heɓi banndiraaɓe, hara naa ka nene makko to. O heɓi pati e soro, hara naa pati makko e soro makko, ka ben makko e ka yumma makko. En faami ɗum ɗo? Tawi. O wi, "Wa takunu maharimul murtadi'atu ka aba'i." Ɓeeɗo wonay du mahram ɓe. El murdi'ati muynin ɗo on, ka abaihi, abaiha, wano baabiraaɓe makko ɓen, wa awladiha, ɓiɓɓe makko ɓen, wa ummahatiha, e yummiraaɓe makko ɓen, wa akhawatiha, e banndiraaɓe makko ɓen, wa amamiha, e kawraaɓe makko, wa nahwi, ko nandi maɓɓe, maharim lil murtadi. Bi maana jooni, a sikka o heɓi kadi gorol e dewol goo. Jooni mari gorol e dewol ka jibinɓe mo. Himo mari nafs ɓen ɗon kadi gorol e dewol ka muyninɓe ɓen. Waadih? Tayyib. O wi, "Wa kama tathbutu alhurmatu", wano tabitirta harmugol ngol, ala almurtadi'i, e muynuɗo on, tantashiru kadhalika ala furu'ihi, ko non ɗum kadi ngol harmugol sakitorta ka calɗi makko, kanko ɓe o jibini ɓen, min awladihi, immorde e ɓiɓɓe makko ɓen, wa awladi awladihi, e ɓiɓɓe ɓiɓɓe makko ɓen, duna usulihi wa hawashihi. Joni aray kanko o ɗo, pay ko muyni kun, so tawi joni ko gorko muyni, si o jibinoyi ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe makko jaɓat, gasata ka njomba o sonnaajo mo o muynuno. Wano woniri noon, aaden jombata neene, neene mum. Ko noon kadi neene, aaden won jombata yumma mum direct, jibinɓe ɗum ɓen, ko noon kadi o jombata ɓe o muyni ɓen. Ɓiɓɓe makko ɓen, joni hara mo o muyni on, ɓen no woni pati makko. Joni ɓiɓɓe makko ɓen kadi no mari pati ka neene, no mari pati ka baaba, no mari pati ka telen ka ɓen mo muyniri ɗon. Ɗon kadi ɓiɓɓe ɓen ɗo men fof, puisque joni konti ɓen ɗon ko taaniraaɓe on tigi, ka mo o muynini on, na mo o jibini on. O wi duna usulihi, joni si tawi neɗɗo jibini boobo, on boobo yahi muynoyi sonnaajo. Yalli kanko, on sonnaajo ɗon si tawi seedoyi e moodi mum, ma moodi mum maayi acci ɗum. Joni fii o muynanima ɓiɗɗo ma on. Mi sella ka jombamo, hii. Sella ka jomma ko, o wi duna usulihi. Joni, ben makko no wawi jombude on sonnaajo mo o muyni, ben makko no wawi jombugol on ɗon. Wa hawashi, ko non joni nene gotoɓe makko, kanko kum pay kum muynu kum, nene gotoɓe makko ɓen. E baba gotoɓe makko ɓen, no wawi jombude on sonnaajo mo o muyni. No wawi jombude nene on sonnaajo, no wawi jombude ɓiɓɓe rewɓe on sonnaajo. Ɗon ko kanko tun woni ko haɗa ngon sengo ɗo. Ko ɗum wi duna usulihi wa hawashihi. Hawashi ko fana ko nene goto makko, ma baba goto makko ɓen. Fala tantashiru al-hurmatu ala man huwa a'la minhu min abaihi wa ummahatihi. Yani, harmugol ngol o debbo mo o muyni e yimɓe mum ɓen, ngol harmugol ɗon ngol sakata ko sengo dow jibinɗo mo on kanko, ben makko e ben ben makko e haa ka hattoyi, ma ben yumma makko. E ko noon kadi e wa amami e bappiraaɓe makko ɓen, wa ammati e yaayiraaɓe makko, to so yaayiraaɓe makko ɓen kadi ɓeeɗa no waawi jombu, wano moodi on debbo ɗon mo o muyni, moodi on no waawi jombude yaaye makko kanko paykunku. Wa akhawali e nene makko to soko. E kawraaɓe makko ɓen kadi no waawi jombude on ɗon. Wa khalatihi nene makko to soko, nene makko mawɗo, ɓeeɗa no waawi jombugol ɓe. Maana hakkunde maɓɓe toon haray no waawi jombindirde. Harmugol alaa toon hannde kadi. Kama la tantashiru ila man huwa fi darajatihi min hawashi. Wano woni noon kadi harmugol ngo sakirtaako ɓen wonɓe ka daraja makko, feppuɓe e makko, e siɓɓe makko ɓen, ɗum ko kottiraaɓe makko, ma miññiraaɓe makko, ma baaba goto makko, ma nene goto makko, ɓe muynaali debbo on ɓen. Wa hum ikhwanuhu wa akhawatuhu. Ɓen le ko siɓɓe makko ɓen e banndiraaɓe makko. Maana jooni banndiraaɓe makko ɓe o muynidi ɓen. No, banndiraaɓe makko nene goto, baaba goto ɓe ɓen. Ɓe banndiraaɓe makko ɓe o muynidi, ɓiɓɓe debbo mo o muyni on worɓe no waawi jombugol ɓeeɗa. Wano woni noon, siɓɓe makko kadi worɓe ɓen no waawi jombugol ɓiɓɓe oɗa. Ton kamɓe on ɓe waawi, dow on no waawi jombindirde, ɓe feɓɓe kadi no waawi jombindirde. Ko kanko tun jogii problème on telen ton. Wa man arda'a min labani imra'atin mawtu'atin bi aqdin batilin aw bi zinan, sara wardan lil murdi'ati faqat. Mo muyni ɓiraɗan, sonnaajo, tawa ko o yiidira e muɗum ko finde bonde few, maa ko zina, haray kanko muyno ɗon, o woni ɓiɗɗo sonnaajo mo muyni on pet, kono na o ɓiɗɗo on yiidunooɗo e sonnaajo on haa ɓiraɗan heɓi. Finde bonde nden, masalan, si tawi on woɓɓe dagini jooni ƴettugol bandirawo mum, ko bandirawo maa ko ƴetti, maa ko yaaya maa ko ƴetti, maa ko honno wiyete, ko nikahul muta, ko nikahul muta o ƴettiri, maa ko nikahul muhallil o ƴettiri, maa ko nikahul shigar o ƴettiri, ɗum ko ugudu batila. Si tawi ko e ngal nden finde bonde ɗon, ɓiɗɗo on heɓi, debbo on woni ɓeyɗo, o muynini boobo, on ɗon boobo haray ko kanko tun woni nene makko, kono heɓinɗo mo on ɗaama o, on ɗon wona, na baaba pay kon kon hannde kadi. Ma hara ko zina, no wirde non nane, si tawi on tigi jeendu e debbo on, debbo on ƴetti reedu, ɓeyni, muyninoyi ɓiɗɗo, haray kanko jeenɗo debbo on haa ɓiɗɗo heɓi, wona o baaba kun pay kun ɗo. Ɓay hay mo heɓinimo, wona o baaba makko. Itte sikke toon, torin toon kan ka. O wi, "Li annahu lamma lam yathbutil ubuwatu min an-nasabi," saanga nde tawno tabitaali baabayaagal ngal ka asko, "lam yathbut min ar-radaa'i," tabitata sabu muynugol, wa huwa far'uha, muynugol ngol le ko salndu e jibingol ngol. Tawde hay mo o heɓinimo on, hay on kontataake ko ɓiɗɗo makko. Itte sikke mo ɓeyngu makko muynini. "Wa labanul bahimati la yuharrimu." O wi ɓiraɗam mummunte harminta. "Fala wirtada tiflani min bahimatin." Si tawi joni paykoye ɗiɗoye muyni ɓiraɗam mummunte gooto, "lam yanshuril hurmatu baynahuma," lam yanshuril hurmata baynahuma, ɗum sakata harmugol ngol hakkunde maɓɓe. Mana nagge woote, e paykun gorun e paykun diyum. Ɓe fof ɓe yarnama ɓiraɗam nagge woote. Ɗon ɗon hinnata joni awa ɓe, ko ɓe kafi ɓiraɗam joni ara harmi hakkunde ɓe jombidirgol. Siko ɓe gasa ɓe jombidirgol. Na en laara. Yani den